musidɓe tedduɓe bandiraɓe windere on calminama goto fof inde mum e yettode muɗum. eɗen gondi hande neɗɗo mo gandanɗa hoorema hay goto wiyata ɗum hande fulɓe o woni Abdousalam Ba ɓe mbi ɗum jaalal leñol. Abdousalam Ba salminama inde ma yettode ma. fuɗɗirade inde Allah en jetti jinnaɓe men ɓe en jetti ceerno Amadou Tidiane en jetti Amadou Tidiane Madina Gounass ceerno men kono kadi mbiɗa yettuma Ifra Galañako bureau e Ifra mbiɗa ɗo etade yidde yewtiddema so tawi caggue kawritani kala kadi ko lamdiɗami so Allahu lamdode ɓi mami eta jabtade so tawi mbiɗa andi. Ifra Galañako mi salminima mi juurimama mi salmini kadi Oumar Doro Kume gonɗo e caggal caméra o. Abdousalam ko idi pop holi Abdousalam eko jahata e adi foof hande noon kam marok kam fartanmi ruttitade e holi gonɗo Abdousalam mi meeɗa yidde haalde holi min saabu min o mbiyatmi ko fayiɗo hewani min o hewani somi haali min woni hombo hewani ko ɗum naftata renno ngo ma taw neɗɗo wi heeɓi hen kabaru tan jibinami koye gaynaka hay somi tawrani babam jawdi kewdi kono kam ko gaynaka saabu ɗum tawrum jinnaɗam gorko mi tawani noon hen wiye kan jiɗi jofdata mi tawani ɗum mi kadi mi ala caɗele layde ɗum wonno miɗa tawi goɗɗum ko ɓuuri ɗum woni ndimagu ndu donc jibinimi ko gaynaka tefanke kono mawnumi ko duɗal Qur'an Allah wi nelaɗo Allah wi jibinami jinnaɓam heɓe cimta mi jeyama e ɓesgu nenam adiɓe firtu yidde hunde yaɓande hunde e yidde wonde guelmi ɗum cukalel mi fijirata ko suka pidirami koko mawɓe pidirta kadi ko min tan dari wi baabi am sodnam alluwal mbiɗa janggo e Qur'an min babam yinno kam nawde école il faut ko laaɓa min mi nawama ha nder salle de classe min ko min wimi janggani babam wimi ko jiɗɗa mbimi ɗum Qur'an. Je me rappelle mbiɗo sikki hawrata koye talata ina woni alarba alhames ko duggere cili haɗɗum andi jinnaɗam gorko dawi paale yimi ɗum kewnomi jaɓtan ko beñe walla banana ko addantami ñanden jaɓmi ko alluwal ngal ñande mun weeti aljuma paami galle ceerno goto homo wiye Aliou Ba ceerno goto homo wiye Aliou Ba on ko mamam wiyete ko Aliou Mamadou Safiat nde jaami toon jottimi mbimi ɗum min addimi tan ko janggude o windinimi Ba on windinimi Ba wiyete ko Aliou Mamadou Safiat on ɗon ko tokoram sabu jinnaɗam debbo koko innirimi ɗum te ko mamam kadi kono nde yeehi seeɗa mbimi ɗo mi janggata ɗo jimi mawnam goto mbo fayi Ndar on wiyete ko Coumba Daya ƴettumi cukkumi on ɗon jaami paami Ndar tawimi ɗon jinnaɗam gorko toon janggumi Qur'an Ifra Galañaka ko toon mbaɗmi ko heewi ɗo Ndar ɗo min mawnumi ko hakkude Goh Mbaj Guet Ndar Santhié Ba Sindoni Loodo ha yetti Corniche Darou ha yetti Ten Jiguin min ko Ndar mawnumi je suis Saint-Louisien mawnumi kadi koye hakkude ndiyam kaɗɗam e belɗam woni hakkude gueƴi e maayo waɗi saaha ko gandumi e liingu mi anda ɗum e jawdi te ko mbiɗo pullo waɗi ɗum ko ɗon mawnumi mi yaawi kadi jofnu duuɓi sappo e goho tawi komi jofni nde yano ha waɗi saaha goto duuɓi nde dañemi duuɓi sappo e ɗiɗi duuɓi sappo e tati tawi on saaha miɗa woni e janggude Lahdariyu mbiɗa woni e janggude Lahdariyu ummimi ɗon kutmi Fouta ceernam du'nimi duttimi Ndar jokkumi gartumi wallude jinnaɗo e guese gadimi fijirde noon e pijirloji sukaɓe ko rap ɗum gadimi fijir rap wanno kam fijirde rap ko ha hande ɗum woni ƴiƴe mam woni wonde révolutionnaire goytotoɗo dukowo layowo kaalowo namnotoɗo fodde e haqqeji ɗum tawno kam fijirde rap mbiɗa wawno fijirde goɗɗum e ko rap pijirmi saabu min deux musique ɓuurimi wel rap e reggae saabu ko mabɓe kewi wadde dénoncé caɗele e nder windere he gonmi ɗum wonno wona min jeeyi gonmi ɗum seeɗa duuɓi gaccumi gummimi ɗon tan jaɓanmi radio Gatamare FM mbiɗo yetta ɗon gadorimi gummimi ɗon paami Doyre FM après Doyre FM mi wi timde Bona FM mi waɗi toon presque hitani gummimi toon hanti natmi e laylayre ndi kono foof de tawi mbiɗa wadda hen wittude ɗemgal ngal taw mbiɗa wadda hen yewtude mbiɗa wadda hen yewtande bandiraɓe travers mes vidéos depuis nde Facebook waɗi autorisé live je suis le premier min woni jeune pullo gadiɗo wadda live e Facebook goɗɗo mi yiyani
becci le premier ne mbaɗanmi nde live heewɓe ngannda holno live waɗirte nde mbaɗanmi vidéo mi waɗat ɗum e Facebook heewɓe ne namno holno ɗum waɗirte haaloɓe hanɓe taw ko giɗiraɓe am kay yiyani hen bawɗo suutu junngo wi min ne mbaɗanmi vidéo nde jaalal waɗi vidéo on waɗi min ne mbaɗanmi vidéo nde min kamɓe godam waɗi woɗani donc tongandema tan seeɗa ma dewaɗo o ko ɗo ne heddi noon komi haalata sabu mi waɗi hebloji kewɗi mi heeɓi attestation ji kewɗi e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ɗe vraiment ene wallitimi e nder gurnama donc ifragal ñaaka tongandema ɗo tan seeɗa koɗo ndewɗen wadde musidɓe tedduɓe mataw so en paami wadde ngal ɗo namdal kam woni Abdousalam Ba Dialal wadde kañum ko ŋañotoɗo ko feɗɗata ko e becce leñol he manam woni e ƴiƴam ma walla woni mission ma an ko ŋañade ko feɗɗata ko e becce leñol he sen paami tan e roɓidade de façon ramassé tan e jabtowol ma holi an holko jahata wona ɗum noon wadde ko ŋañotoɗo ko feɗɗata ko e becce e leñol he so ɗum ɓenni Abdousalam jehen wadde e namdal kuptodingal bisimilla ko faati e waɗa waɗo e haala mo ganduɗa hoorema gonɗo ɗo e nder leydi en jii hene waɗi jewte ɗe ɓeɗɗen kam e nde ɗo yontere ɓennude woni jewte jaltoje e yoga e télévision ngaji gonɗi e leydi he kono en jii yoga e ɓe ganduɗa ɓe hoorema ko ɗowoɓe jewte en nani hirjino ngo mbaɗa ngo hirjino ngo elle joom kakkillaji en mbi enge wawi findinde fitino wonande tigui tigui ɗowoɓe ɗen ɗon jewte holno jiruɗa ɗum aɗa andi au début surtout min noon so mbiɗa laayi actualité hande surtout fate wona certaine émission ji so mbiɗa laayi mbiɗa rokko yiyandam e Sénégal mi heewani mafade kewmi ko fiide ummade kam 2012 faade ɗo hitande fof arde reftude nde hen elle journalisme ina rutto caggal e leydi won jagguɓe ko laamu ngu min jaggumi ala ko joomen meccal ngo ko ɓuuri hewde hen mbiyamɓe kamɓe saabu eɗen jogui des journalistes respecté e nder ndiɗo leydi ɓe gonno ko RTS ɓe neni 2STV ɓe neni TFM won hen ɓe ganduɗa ɓe heɓe mbaɗa respecté mais hina waɗi ɓe ganduɗa ɓe kamɓe guila 2012 même le hay organe uji mabɓe presque galleji mabɓe caktirɗi kabaruji ɓe ƴettu ɗum ɓe totti ɗum yoga e yimɓe lundiɓe wonɓe nder leydi ndi ɓe mbi kala ko laamu ngu waɗi moƴƴani ɓe jeeyata réalisation ɓe jeeyata konngol moƴƴolngol mawɗo leydi haali ɓe jeeyata gollal moƴƴal ngal mawɗo leydi golli ɓe jeeyata réalisation mbaɗaɗo ɓe jeeyata ɗo leydi ndi wonno e basal ɗon yetti hande ɓe jeeyata développement gonɗo yaade o ɓe jeeyata respect mo président de la république rokka e nder aduna o mabɓe ɓe jiyata tan koko boni déjà ɗo waɗa ɗo ɗoftaki éthique e déontologie saabu saɗa habra yimɓe poɗɗa habrude ɓe ko gonga so tawi leydi kadi hene waɗi lundiɗo hene waɗi laamiɓe saɗa rokka information aɗa rokka information gummotoɗo e lundiɗo ɗum rew lawol rokka information gummotoɗo e laamiɗo ɗum rew lawol sa waɗa ni wonko mbaɗata ummade noon mois de mars 2021 caɗele batnoɗe wona an wona min hay goto kadi tinani waaju goto biyeteɗo Ousmane Sonko ɗum woni inde mum miɗo sikki min gam nana men mbi Sonko mais mbiɗen inde ma Ousmane Sonko gummiɗo e fonction publique ummiɗo wonno impôt e domaine wonno inspecteur heeɓi caɗele hakkude mum e président de la république watti yaltinde ko fonno suuɗede en tant que secret d' état jomum watti ɗum yaltinde ɓe hen mbi o waɗi ɗum ko pour wadde provoqué mbiyata o yalta ɓe hen mbi ala o wona neɗɗo gandanɗo laamu tan ɗum saabino hombo waɗa ɗum ko wawi wonde foof o ñaayi kuulal o yalti hen koye ɗumen o suutima o ƴetti ɗum o waɗi ko tubankore wiyata ko victimisation mi toñama mi fiyama Sénégal naaɓe ko noon mbaɗen ay sénégalais kala ko neɗɗo weela wi ɗum kono ina heewi yidde nene mum ina jogui korse e joom suudu mum ina jogui korse e ɓinguel mum dewel kadi sénégalais ina jinga ha tengti e biyaɗo ko toña sénégal ina jinga ay pullo so tawi pullo bonnum hene jooɗe dental tan ɓe keerat kono ya andu noon hay même no jibi guiré la kala de sénégalais yi sénégalais ɓe keerat hina yaaha e nder ƴiiƴam men si yeeha leydi men leydi teddugal ko leydi bismotodi eɗen mbawi wiyete ko hospitalisation woni jaɓɓade yimɓe ñamminde ɓe yarudeɓe donc enen ken yimɓe ɓe ganduɗa heɗen jiiɗa neɗɗo boom sans andude neɗɗo ko woni donc o waɗi victimisé yimɓeɓe cukke mum 2019 o yeehi élection présidentielle a adi fof o yeehi élection
législatif bannoɗo somi juumani 2017 somi juumani yimɓe heɓe mbawi saggiddemi o naatiri assemblée plus fort reste carte keddetoɗe ndendine wiye holi kantuɗen ɓe o rokke o naati toon o haljiniɓe no feewi kono caggal ɗum o wi élection présidentielle o ari tataɓo caggal Idriss Seck wiya an kadi de o woni opposant mawɗo en tinani en matani tan ha jiiɗen les échos wona an wona Ifra Gala Ñaaka wona Dialal Leñol ko les échos journal les échos windi e ala une muɗum wi Ousmane Sonko accusé de viol et menace de mort. Ousmane Sonko o tuumama ƴeeɓogol debbo hina wonde e gubbogol wiide homo wara ko ɗum tan jiiɗen titre. Bon min noon mi rokkete gueɗel gotel wonno miɗa wonno ɗon nden te miɗa rewintono information ɗi kala ganduɗo ɗum kala ganduɗo Sonko maɓɓe fof ɓe jeddi ɓadiɓe ɗum jeddi porte parole uji mum jeddi wonɓe nder parti mum jeddi hay kame hoore mum adi windude o adi winde dépasse muɗum ko fawano kosngal mum mbiɗa andi waji goto cokaɗe ɗeɗo balɗe wiyete ko Niddof ɗon ɗon o windi poste o wi wona gonga fawani toon kosngal mum woni koye fewjinede Bassirou Diomaye Faye en kamɓe maître Tall en foof bindi mbi wona gonga woni koye fewjinede o fawani toon kosngal mum ɓe dokka Yero Mamadou Dia walla Khalifa Sall walla Idriss Seck hay so tawi eɗen gandini wona gonga e Oumar Blondin Diop kono eɗen gandi ɓen ɓe jiidani Sonko jiidayi ɓen kono ɓe dokka Yero mbi ɓen ko pewjana o ko fewjante ok enen fof eɗen jooɗi eɗen ndeeƴi suko debbo jeyɗe salon o yalti wi ko tigi Sonko kay homo ara ɗo kadi ɓe gone ƴattu on ɓe mbi on koye complot he jeeya par ce que on adi Sonko yalti Sonko de yalti tan wi demon naaf da naafden mi yahino toon miɗa yahanno toon min mbiɗa jogui helmere wotere nde mbami détecté wonto wiyata bima ñëwee dama toog laaj massage 4 mai comme nima ko daan defe ay firti wadde ko ɓoy ɗum waɗ nima ko daan defe ko jolfi o layi de kono min nani wolof omo namni ɓoo seede eyyi o wi nima ko daan defe no waɗiratno ni no ɓe mbaɗiratno ni guesi on ɗon noon nde ɗum waɗi caɗele mbaɗi haare waɗi heɗen gandi ɗum hawri koye covid 19 wonko covid 19 wonko joui hen heɗen gandi hawri koye couvre-feu yimɓe heɓe udda heɓe tonga pendant presque seeɗa timma 2 ans heɗen gandi leydi ndi hende tampi yimɓe heɓe perti ligguey men heɓe keyɗi nde ɓe jalti mbaɗi agressé bitikaji mbaɗi agressé osange mbaɗi total uji e tout yimɓe ne gandi koni caggal saabu ko concept fra France dégage o ko kañum waɗa rep kañum jabta e nder ëmatuji marché ɗi fra France dégage o kañum jabta hen sukaɓeɓe ɗeɓnoɓe jabde konngol Guimari Sagna concept on ɗon naate mabɓe ɗum tagui ɓe cuuɓi total Auchan e woni bitikaji étranger ɓe gone waɗi ɗumen attaqué ce qui n'est pas normal mais ɓuuri hen yurminade ko wadde attaqué gendarmerie waɗama des gendarmerie mbaɗama attaqué brigade gendarmerie mbaɗama attaqué e nder mois de mars o ɓe ganduɗa waɗi ko kuuri waɗi ko bombuji waɗi grenade uji waɗi fétilaji sukaɓe mbaɗi toon attaqué cela veut dire ko yimɓe ɓe ganda haydara kono ko waɗaɓe manipulé ndefa e hunde hebla hen jalti mbaɗi nden filñitande kono wona sababude heɓe ganni wona ɓe ganda donc imagine toi ɗen ɗon caɗele ɗe mbaɗa Sénégal foof hene yeeɓa Sénégal foof hene heeɗi yimɓe foof heɓe daara yimɓe ne gandi aussi yimɓe ne gandi so yahana toon caɗele mbaɗata wadde baɗɗo cause on probléme ko kañum joni noon Ifra namdal ma ne ara hen c'est à dire journaliste uji ɗi e chroniqueur uji ɗi e winde yankoɓe ɓe ganduɗa ɓe liggorto ko bindi hewɓe hen noon ɓe mbaɗi ko jolfata ko waaf ɓe doggi haɗa andi ko tagui ɓe dogga nde caɗele ɗe mbaɗi ɓe duppi autoji GFM holko GFM watno nden so wona lelorade ajjun homo habra ɓe mbaɗi menace RTS mais RTS koko reena saabu ko jeeyi gendi jatoyi waɗɓe attaque ɗane caɗele ɓe mbaɗi ɓe duppi gawɗo duppuɗo oto homo wawi duppu neɗɗo ɓe duppoye galleji yoga e yimɓe ɓe mbaɗi menacé waɓen Elhadji Diouf en ɓe mbaɗi menacé waɓen Elhadji Diouf en e woɓɓe ɓe mbaɗi menacé Félix Antoine Diome en ok ummade nden faade han Ifra Gala Ñaaka miɗa teski jewte kewɗe nder leydi ndi koko mbayli ɗokkul mbiɗa wawi hen wadde cité noon jewte ɗiɗi hen yewtere wiyete ko Dumbelane watte ko Sen TV hen yewtere wiyete ko Jakarlo watte ko TFM Walfa kam mataw ko débat ɗi fof jewte ɗi fof Walfa mataw ko débat ɗi fof teskimi hombo gollo tan gollimo homo fayi ɗum e terrasse ko 7 TV ɗen heɓe tinni saabu
haɓe mbaɗa informé te haɓe mbaɗi respecté éthique et déontologie te heɓe pondi heɓe pawa blanche gueɗe maɓɓe opposition pouvoir fof fote maɓɓe mais jakarlo o cakkatiɗo Jakarlo le 20 o le 20 o cakkatiɗo le 20 janvier le 20 janvier o cakkatiɗo jakarlo haalama noon mais imagine haalama mo critiquama no feewi Abdou Salam Jakarlo le 20 janvier ɓennuɗo ɗo mbo critiquama no feewi min ko nder ladde gonmi min mi rattatamo hay so mi woni ala télé mi déplace oto mi yaha mi yeeɓoya kono oɗo Jakarlo le 20 miɗa yiiɗi